Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade wiide alhamdulillahi bil alamina. Onon musidɓe wiinoɓe yo on kolle holno juulirte julde nde ganduɗa ko julde cubhinali ene innire sawdu tasabih. Kañum ko darɗe nayi tan mbaɗata. Sa faami noon nde ɗo darde wotere ko heddi ko fof ko noon waɗirte. Ngal ɗo alluwal gotal gongal yeeso ma ngal ɗo, kangal gotal tan mbawata wona a wawi ko heddi ko. Ɗo so ɗiggi tan ko ɗum mbatta e ɗimmere he, ko ɗum mbatta e tataɓere he, ko ɗum mbatta e nayoɓere he. Nden noon ayi ɗo joni woni ko darde nde woni gonani nani. Ɗo o dari o habbiri, ɗo o dari o habbiri. So habbiri o gayni o jangata ko fatiha, o gayna o janga simore nde o wawi. So gayni simore nde wawi nde, on saha o janga laabi 15 nani, 14 ko jangata hen ɗum ɗo subhanallahi ɗo haaɗi, walhamdulillahi ɗo haaɗi, wa la ilaha illallahu ko ɗo haaɗi, wallahu akbar laabi 15 nani. E darde he tan ɗo dari ɗo o janga ɗum laabi 15 caggal nde o jangi fatiha e simore hawa gayni. O janga subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar laabi 15. So gayni o ara ɗo ay ɗiɗi na ɗiɗi numéro 2 nani. Wadde ɗo ko tourne nde wonɗo. O jaggi koppi makko, o wi allahu akbar, o jaggay koppi hawa gayna hawa timmina nde koppi nde. O wiya toon subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi laabi 3 hawa gayna. O janga noon ɗum ay 10 nani, 10 jangata ɗo henne, ko jangata hen ɗum ɗo henne subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar. Ɗum ɗo jangete laabi 10 nani e nder turde he. So timmi o fuɗɗo ɓamtade nani. Ay numéro 3 o nani, numéro 3 nani, ko ɗo on 3 o nani. Wadde o ɓamto hawa anda o ɓamtino moƴƴi, o darto no moƴƴi, ko sami allahu liman hamida. O darto hawa ano darima kadi o waɗa kadi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar laabi ay 10 nani, laabi 10 e darde he. Ɗo dariɗo o janga ɗum laabi 10 gasi. Ɗum ɗo tan watte he ɗum subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar gasi. Wono o ɓamtima e koppi makko. So gayni ay nayi nani. Nayiɗi o turo e leydi nani. O tukkima e leydi, ay o tukkima e leydi o wi allahu akbar, o wiya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi laabi 3. So timmi 3 noon fuɗɗe wiide subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar laabi 10 nani, 10 nani. E turde he o janga ɗum laabi 10 subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar. O timmi 10 ɗi o ara ɗo numéro 5 o nani, o nani. O jotto hawa decce o wi allahu akbar, o jooɗo. So jooɗimo gayni
kadi o wiya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi sappo sappo nani ayde laabi sappo e jonde he laabi sappo e jonde he nani ma jonde de o jooɗo sappo ɗi o gayni o on saha noon kadi o sujja ɗimmiijo ay nani ni wala jeegom nani sujjo ɗimmiijo o nani o sujja ɗimmol o yi allahu akbar o sujja ay jeegom nan de o moni wadde o yi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi sappo enen sappo nani e sujuude he caggal noon ndo wino subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi laabi tati so timmi noon o janga laabi sappo subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar e sujuude he laabi sappo nani on saha noon o ɓamto ɗo o fotano jooɗade kono woni sababu jonde ɗo nde ko fodde ko omo janga subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar wadde ɗum woni jeeɗiɗi nani ko jonde nde ɗo fotano jooɗede to darde addere nde jooɗetake tataɓere nde jooɗetake kono joƴƴintamo ɗon tan gueɗel gotel fodde ko mo janga ɗum o gayna won so timmi tan darde nde wotere nde ɗo o dañi hen 75 ɗimmere nde waɗe honani o taayo o salmina ɗiɗi goɗɗe ɗe kadi mbatte honani o wara haɗo o jooɗo jonde nde fodde ko waɗa ɗum ɗo o gayni wadde wonde ɗiɗi o jotto waɗa ni gasi o selli 75 laabi nayyi woni 300 ɗo ko sa famide tan hankkadi andi no juulirte ko darde nde tan darde nde ko 15 jagga koppi mbaɗa sappo ɓamtoɗa e koppi he mbaɗa sappo cukka tiñe leydi mbaɗa sappo ɓamtoɗa jooɗoɗa mbaɗa sappo tuttuɗa ɗimmol sappo nde jonde noon wona jonde muɗum ko fodde kala janga sappo tan kafta daroɗa gaddoya ɗimmere e ɗiɗo mbaadi jooɗoɗa mbaɗa taaya gayna calmina kadi gadda ɗiɗi goɗɗe e ɗiɗo mbaadi calmina gasi ni foti aɗa ardi on namnoɓe on kollama ɗo e sifa nan kadi newiɗen kadi on kollama o darima on kollama o turima on kollama o turtima on kollama o sujji on kollama o jottima on kollama o sujji ɗimmol on kollama jonde ɗimmere nde to banggue 2 e 3 ko fodde tan komo janga ɗum addi jonde nde wona goɗɗum kadi wona ɓeydandu ko fodde tan komo jooɗo o janga ɗum o hafto daro on nani wadde ni tan mbaɗita ɗum kala hen darde ko ni gollirte kala hen darde 2 ko ni gollirte ɗiɗi o ko ni gollirte tati o ko ni gollirte 4 o ko ni gollirte te hen biye sa welama jokkodiraɗe sa welama ɗiɗi calmina kadi ko jangete ko ne heewi goto kala sifo mo yaari o ko famɗi ko tan waɗ fatiha ma e simore mbawɗa ko heddi ko noon goto fof e yeeso ngo yaari ngo waɗira noon ɓe hen cuuɓi ko wadde hen cimoje goɗɗe ɗeɓe tongi yo waɗe hen wona famide mbi yo waɗi alikatu kasuru wala asir wonde ɗe ɓe kafiruna ɗum wallahu ɓe hen ko noon mbi alikatu kasuru wala asiri ɓe ko noon mbi darde adina nde mbaɗa fatiha alikatu kasuru ɗimmere nde fatiha wala asir tataɓere nde fatiha wala kafiruna nayaɓere nde fatiha ɗum wallahu ɓe ko noon tongiri
ɓe hen mbi kadi sa ari mbatta ko darde adina nde fatiha gotol qul wallahu laabi sappo ɗimmere nde fatiha gotol qul wallahu laabi nogas tataɓere nde fatiha qul wallahu laabi capan tati nayaɓere nde fatiha qul wallahu laabi capan nayyi e goto fof ko fodde kono wiɗani waɗira noon hatta kam darde nde ko fatiha tan simore mbatta heddi noon goto fof no wiiri ni ko moƴƴata tan waɗa hen wona goɗɗum wadde ƴeewa ko mbawɗa ko mbaɗa ko mbawɗa ko mbasa waɗa ka wawa kañum noon yiɗa ko ñande fof waɗe subaka kikiɗe so dañama so ronkama subaka tan walla kiki tan so ronkama ñalawma goto so ronkama yontere so ronkama lewru so ronkama hitande so ronkama kam koto wutama kam tawaɗa law gotol ne waɗi moƴƴere wonde hen hewde ne wawa haalade ɗo henne Allah kam ne andi moƴƴere wonde hen nde gaccida Allah joɓowo mo moƴƴere nde mbaɗa tan gaccidamo ɗum yomma an ka joɓeteɗo Allah ko joɓowo wadda fana tan gonɗa koye rewde Allah a rewi Allah a gayni gaccida Allah jobdi ndi yomma kanko ani koye ɓalma wonni fotani anni kay anni tan kabbira kañum wurnantaki kala naafila ala wurnugol on paamiɗo moƴƴi de debbo ne waɗa ɗum gorko ne waɗa ɗum suka ne waɗa ɗum mawɗo waɗa ɗum kala tan mbaɗɗo tan kañum jeeyi an mbaɗɗo an tan jeeyi wadde sa ƴii tan allugal ne wayri tan ma yiɗi winda hen 1 2 3 4 5 6 7 ha ɓuura weɓandema an timɗe e allulal daara ngal an timɗe hen o ayi ɗo 1 ɗo omo dari sara makko no winda ɗon 15 15 ɗo deeɗo aymo turi less makko ɗo winda ɗon 10 ɗo 3 ɗo omo ɓamti less makko ɗo no winda 10 ɗo 4 ɗo aymo sujji less makko ɗo no winda 10 ɗum sappo o jotti ɗo 5 ɗo ayno winda ɗon 10 omo jooɗi ɗon ɗum sappo ɗo 6 ɗo omo sujji ɗimmol ayno winda ɗon 10 omo sujji hen ɗo 7 ɗo noon darde adine tataɓere jottaki ko sababu joɗɗa ɗon ko ha jangga 10 o ummoɗa gasi ɗo sa famide gasi wadde fof so inde tan ko jangate ko go jangate hen subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar fof koye jangate to darde to to turde to to sujjugol to fof so rendi no jangate hen heddi noon darde tan dowde tan ɗum 15 dow tan 15 ko heddi ko fof ko sappo ha gasi darde tan darɗa tan 15 ko heddi ko fof sappo ha less nani kadi kaari noon ƴette kuɗi mon e kardañi mon mbaji to janggon ɗigga on paami kadi yan kadi on gandi on paami yan kadi on ñen foti amin namde amin namdete on kadi gandi paami yan kadi noon on namdima haalama audio on namdima waɗama vidéo on namdima windama carnet joni kam waɗama kam natal ɗo kam joni ma andu a darima ma andu a turima a turtima a sujji a jottima a sujjiti a jottima ɗo kam ngal alluwal sa famano kadi mi anda ɗo kam waɗi foddam gayni sirti hen ha mbaɗa keɓa ko heɓete hen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama, wassalam.